joni joni en jatton to gorko mo dimat medi jengidir jangandiri ko kay ko deje e Fatimata Mariam woni Abbas Sar Seydou Sar raweli jongo ko ngol ñaajesma ko mbiɗa gila Abdoul Wahab mi salminim mi salmini Yaya Pam en calmini kadi hettiyankoɓe men wonɓe to hel Facebook mais également e nokkuji ɗi kala bon a addi no kewɗen wiide kala saha a addi kadi toɓɓere wonde fayida nde ganduɗa hoore ma ko joljole e oɗo saha gonaɗo presque pratiquement ko hen woni no wonirni henen noon heewi e woniraɓe men rewɓe walla ɓikkon men loroteɓe taw ala ko lori ɗumen so wona e ɗiɗo ñalɗe ɗiɗi woni 24 décembre et le 31 décembre 24 décembre wona ko men 31 décembre wona ko men kono ndo wonnoke jamanu o jaaɗen te kadi vraiment enen kuutiro calendrier isayankoɓe ɓe ala kulli haalin so ari yimɓe aussi kaala henete ko rentinde e jeertinde e famminde saabu mbeɗa sikki hande ene wayno les radio communautaire walla d' autres radio ni walla télévision walla ayaw kabrirɗe ɗe ganduɗa hoorema yimɓe ene poti hen hutorade ene fonno jeeyede e capanɗe jeenayyi e jeenayyi piccal capanɗe jeenayyi e jeenayyi foti wonde ko jeertinde famminde tindinde kadi so jari hulɓinde ni hulɓina sababude fulɓe ne keewi haalde konngol gotol ɓindi suko ina jooɗo walla suko ne lelo non mawɗo ene lelo suko daro ko mawɗo leliɗo ko yiyata ko taw suko yiyani ɗum banggue goɗɗo kadi enen mbawi nanggude suko sikkata ko lewlawal foof tawata ko jamma koko wetti tan te alors taw vraiment wonani jamma beddo woni ke pecce jamma musdi walla godduɗi ɗi ganduɗa hoore ma ɗi vraiment neɗɗo suko ɓaydo anda omo foti renade e heddiɓe fulɓe heddiɓe mbiya e wonde ediɗoma e suudu foof wima ya reno jahlal sa yi enen jogo softede walla profit yidde yewtude e ndeɗo yewtere ko andude conséquence uji e heɗade e yiide e nande e famde a faami conséquence uji goɗɗi so Allah ina yurmini tawata ko on ɗon suko debbo jogorɗo dañde caɗele o ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi jogorɗo dañde caɗele ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi a faami anda hen haydara yam namdo hande réseaux sociaux ji jangini sukaɓe ko gandanɗa hoore ma ko ɓuuri gandal hande jibnam men ɓe gondi ɓe e nder gadeji sababude jibnaɓe hande natti jogade softede natti jogade ɗum ɗon ko witenno ko la vie familiale manam joddo e galle ina jewtidi ina pammodira ina ndentina sukaɓe men hande ɗum ɗon jibnaɓe natti jogade on ɗon ɗum ɗo par ce que hande sa ari galleji Abdoul Wahab tawtak jibnaɓe babiraɓe ne jogui portable mum ne waɗa WhatsApp yummiraɓe ne jogui portable mum ne waɗa WhatsApp sukaɓe goto foof ne jogui portable mum kamɓe sukaɓe noon ken jogui e portable ɗe joguiɗi so Allah hollimam walla Allah longinimam ha jiiɗa ke mbaɗata ko henete aɗa hen cukalel en haalde e téléphone onon gonde sal onon jodde sal ene fewje ko ganduɗa hoore makko an babiraɗo ma dog duuri dutal a wawa ɗum fewjude ɗum addi sincèrement ina moƴƴi vraiment sahay sa foof jewte baɗni gadde kadi kirjine jimnaɓe gandu ɗum dutto e ɓesgol men ballodire ɓesgol ɗi beele ene mbawa yetto hen sababun so tawi en miijima ko wiyano ko hanki walla ko wiya ko wonde kala jimnaɗo ko gaynako te ka namdoreɗo ko to Allah hokkunoma ko arsuguinoma ko holno gaynirɗa ɗum so tawi haqqille ma hoodi hen dam aɗa foti vraiment jogade une grande responsabilité mbiya noon attention min noon ko dañmi comme dañan foof ɓayde mi wawa fiide mi wawa muccude mami haal ha jomum nana mami rentinde ha jomum nana mami sur ha jomum nana alay saago yimɓe gartira hakkillaji men e jewte ɗen ɗon so Allah ko heewi no bona ko no mbiɗa ni to banggue gammuji hande aɗa yiya yimɓe ne dokkodir rendez-vous par ce que ɗum occasion opportune wiyete ko e wonde ɓe payi ko gammu taw ɓe harmiji men jiiɗi aɗa yiya ɓeɗo ni jalta mbima e wonde jiiɗi ko waɗoyde fêté 31 décembre taw harmiji men jiiɗi aɗa yiya ɓeɗo mbima e wonde jiiɗi ko yadde fêtoyde Noël woni le 24 oɗo taw harmiji men jiiɗi ko façon goɗɗo bonande wonde sukaɓe ɓe nene haqqillaji men won hen hande sukaɓe janggoɓe école aji
kañum men jaadata kañum men ñaldata kañum men mbaldata kañum ƴefti ko e réseaux sociaux ɗi no wayi bonde surtout comme par exemple ko wayno simmeji ko wayno chicha ene gueɗe mbaɗ noon jeeya sukaɓe ndenta occasion daña occasion on to ndenti jooɗo toon walla naate hôtelage walla ɗumen walla luwo cuuɗi ala ko woni hemmi men so wona simmade ɗin ɗon cigarette uji boni ala ko woni hemmi men so wona yarde ɗin ɗon ɗum ɗoji alors an ɓiye so waɗi noon a seere hakkille hankkadi holko kiddiraɗa ko addande galle mon walla addande jinnama ka wawa hattande ɗum woni occasion profité nen jaafuɗon woni ɗum ɗon woni hannde sa yi comme par exemple ko wayno comme par exemple on ɗon bandiraɗo debbo walla on ɗon debbo ngal hono baɗɗo ajande mawde nder leydi Sénégal woni Ndella Madior Diouf soko étude sukaɓe ene nawa ɗumen e nokkuji a faami ene koro toon occasion ngaji mbaɗi ni dañata hen wadde noon hunde moƴƴere so Allah rentinde jertinde bandiraɓe wiide ɗumen ɗiɗo feetuji ɗiɗi yoɓe timmi wona goo wona ko men mais également hayso woni ko men ni a faami wonko rehi hen a faami ko ala hen occasion wonande wone mabɓe walla wonande ɓen ɗon ɓe ganduɗa ma ko worɓe par ce que a haali ɗum joni joni mbiɗa worɓe heewi hen rokkoɓe taw dokkiren saabu Allah heewi hen waɗoɓe taw mbaɗiran saabu Allah heewi hen haɗoɓe yumumen kaɗa bamumen kaɗa jinnamen kaɗa foof jaran ɗumen hunde foof itta totta ɗum rewɓe debbo sababu jidde yettade suku debbo so jettima debbo suku debbo noon sa yettama holko jibnantama enen joguino professeur goto e sahande men janggata wiyata men denteɗe 993 chaque jour so ari o wiyata que vous les filles et méfiez-vous de 993 onon sukaɓe rewɓe denteɗe tongode temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati min mbimbo men monsieur a tampini min an kala nde garɗa vous les filles méfiez-vous de 993 holko woni 993 o wi 993 woni lebbi jeenayyi aɗa saawi taw no en fait 693 jafuɗon kam wona 900 temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e tati woni 693 min mbi holko woni 693 o wi daña hojomaji jeegom welamma cawa lebbi jeenayyi gañaɗa duuɓi tati mi anda so tawi mi faama walla mi faama mi tongo ɗo yo Allah dondane ɗum ɗon yo Allah wallu en no ndeniɗen ene fammi muusi yo Allah waɗa men jaam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Abbas Seydi Sarr yalla yo moƴƴere haalima jokki sabu ko kaltoɗo kon heewi fayida oɗo hennene sifa mo cifiɗa ɗo ko hunde nde fayida eyyi goo en jeeya ɗiɗi kadi gueɗe kadi kewoje nder hen ɗe ko caɗele mawɗe sa ƴeewi joni hay nden sukaɓe meɗen gasa taw hankadi waylima sukaɓe worɓe ko ɓen ɗo goni fiyoɓe kalisaji ndendina e cooda teddule e jaram debbo kay ko yafen yewta tan debbo kay kañum ala fof ko waɗata hen haydara joni noon beele ala ko waɗata hen haydara tan ɗum noon ɗacciri noon tan weeɓani ɗum noon so tawi cukalel jibinama nehama ha hankadi hellifama e ɗon so tawi gonoɗa ñalawma goto walla jamma goto tan e nder ɗiɗo hojomaji ɗi kalɗa so tawi gurdam makko ɗam ayima ɗon o heeɓi nde ɗo saɗede sikkala ko hunde hulɓinide o bonirama ko heewi e nden ɗon bonande kadi ɗe wona jittede kala garɗo siftinte a jarama Seydi Sarr yo gen yoɓe moƴƴere musidɗo men Mahmoudou Golle